أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن جتي الله إن جولة محمد صلى الله عليه وسلم caggal yettude e julde e nelaɗo en jetti jinnaɓe meɗen no feewi en mbi nene baba jarama ñaganade kadi julde balɗe moƴƴude battane bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on jettama kono kadi on bismama hande noon son jii ndeɗo en jonde eɗen gandi sikki ala ko yewtere hesere yewtere nde ganduɗa hande eɗen jogui kadi weltare udditirde ɗum e mo ganduɗa kadi ko mawɗo meɗen doyen meɗen Abou Sammba Diop inde yewtere nde sikki ala wiite ko LEER dendagal kabruji kono kadi e yimɓeɓe ganduɗa ko haralleɓe hani e dawriyankoɓe eɗen ɗamini inchallahu rabbi bismadeɓe ɗo tigui e plateau LEER e ayaw Piindi TV ɗum noon hande kadi en cuɓima toɓɓere nde ganduɗa hande kañum tigui yarate ataya oɗon andi haade men nannude koɗo meɗen tan en dokkanmo konngol sikki ala hay gol wattamo présenté hande ɗum noon Abou Sammba Diop jaam ñalde ma jamde Abdoulaye Moussa mi salminima mi yettima e suɓade fuɗɗorade mi yewtere tan LEER wona gandalam wona mbaw kam ko teddugal maɗa e yidde addande Piindi TV naɓe kala saaha hunde hayso mi wawa ɗoɗo ɓe jokki yerde en ceeta e haalde mi jarnima caméraman en ɓe mi salminima mi yettima Abou Sammba Diop hande LEER mboɗon andi ko hande woni dawal gadanal ɗum kadi vraiment kadi ko weltade no fewi bismade ma hande noon so tawi ɓe jii oɗo en plateau eɗen gandi ma en kaal ko yewiti e toɓɓere ɓurde jojjude hande sikki ala hayso tawi ina waɗi kulol eɗen gandi kadi hande ko hendu jeytare hendu ndu ganduɗa kadi ko beelamma nande wonde kuninkoɓe gendi meɗen nan toon to diwan mo Casamance ko diwan mo ganduɗa hande sen mbi eɗen kalɗum eɗen gandi hojomaji ɗi gasal kono noon caggal gaari min gara teskanoɗo toon to leydi Gambie hakkude Robaleɓe MFDC ha hande sikkanomo wonde kono leydi Sénégal ma jippin juuɗe muɗum kono noon hande eɓene nde noon ladde sukkude caɗele mabɓe eɓe ɓe ganduɗa ko koninkoɓe e Robaleɓe hande o eyi a jarama no mbiɗani ko noon kadi sa ƴeewi kala dawriyankoɓe fanniyankoɓe dawrugol ina gandunode konenkoɓe Sénégal wonɓe CEDEAO ɓe jaggade mbaɗi nan yewtere e yewtere men ganda jarale Habsatou Diallo eɗen jettamo no fewi ɗowde mo yewtano jokki eɗen jarnomo kala fanniyankoɓe dawrugol ina ganduno ka koyaka konenkoɓe Sénégal koyna e ngoɗo wango hantunugu e ɗiɗo film aji caaɗe aduna he koɓe jogoɓe yottade heddi noon ko holden e holtoon e holi ɓen Allah andi ko joga wonoyde guila nden arno Sénégal woni koye miijade miccindade yewde holno fotata wade ko ɗum saabi nde ɓe pelliti ngol ɗo lawol anni e mabɓe ko fusde dendagal gueɗe ɗe ganduɗa Robelaɓe ne jogui ha tengte mo ganduɗa ko Saliou Sadio heddi noon Abdoulaye ɗum wona hunde wemde saabu waɗan gandi sa ƴeewi ko commune mo ganduɗa ko Oulampam commune rural kala ganduɗo ɗum ina andi ummade ɗon ha nata wiyete ɗo bloc sa yalti bloc mboɗo heewi wiide koye nder Gambie 1 kilométre ko timmani a natat e leydi Casamance wona hunde wemde on nokku mo ganduɗa wiyete les îles de Palmier sa yettima ɗon joni a tawat ɗen goye kewɗe ko Robelaɓe ɓe jogui toon kala ko aɗa miijo sa e sa foof check point ko mbiyete ko base uji kamɓe jogui école aji ɗi kamɓe jogui dispensaire aji ɗi hewani ko nanda école aji ɗi jomum memama wonde e jimani mabɓe ndi ko laamu e nder laamu woni toon ko nokkuji cukkuɗi ɗe mbeɓani hebde ko ɗum saabi ko ɗum fuɗɗi koko gonga ameɗe yaltini cimtol muɗum après joni nokkuji pusaɗi ɗi koninki goto ɓe mbi wawama hen kono ɓe kalno foti ɓe mbayi e Robelaɓe ɓe toon noon weeɓani haɓede mboɗo heewi wiide sa yalti blog ɗo faade bitti en Katipa Vanga en e Sumculo Thia en yaade ɗen guure ganduɗa ko Kappa en Julum en Faling en ko guure mettuɗe ko nokkuji musɗi ɗi armé o wawa wadde maîtriser ha wawa saabu sinno hande koye jeerande wonno anno Saliou Sadio jaggama kono haade wona jeerande o weeɓani jaggude ko wona ɗum ko Saliou Sadio hande o heeɓen mbiya o dogi o faati to atum sergent Diatta en o faati banggue siɗo banggue wago ngo banggue Guinée Bissau o toon kadi ko paddorgal kono nder ɗiɗo nokkuji hande ɗe mbawɗen wiide ko gonga armé Sénégal wonko jaggi wonko fuusi nokkuji ma won jeetati kono kadi hande hewɓe kadi dogui ummima e Gambie e ummima e Casamance naati nder Gambie kono Abdoulaye hande weɓata sa aɗa wiyete e Sumculo Thia walla bitti ɗon joni ma taw fusama ha laaɓi kono wona hunde wemde saabi ɗum ko kamɓe ɓuuri andude ladde nde ko ladde yolembere ko ladde sukkude ko ladde mettude no fewi kadi noon mbiyen so tawi kala koɓe mbawi wadde kamɓe armé ɗe so tawi omo ganduɗa ko kañum won Saliou Sadio jaggaka mi ñagaki Allah wiide yo neɗɗo ware kono so ɗum ala hen
en cuwata odeji so ɗum ala hen en cuwata odeji Abou Sammba Diop eɗen gandi ko guila ñande 13 nduɗo lewru mars ɓeɗon koni koɓe nana tigui e nder nde ɗon ladde sukkude hollitama noon ɓe kepti fodde nokkuji jeetati mben aɗa wawi artan en e ɗiɗon nokkuji aɗa andi keppugol nokkuji ɗi ko gonga ko nokkuji ɗi ɓe ndemanno yamba ko nokkuji ɗi ganduɗa saɗa naata ɗo fecca lekki ko ma jooɓa hay lawɓe feƴƴoɓe leɗɗe ɓe ko ma jooɓa mais haalani ummotonoɓe gamɓe ɓe ene jeeyi siwan ɓe ko ma jooɓa kamɓe ko ladde mabɓe ndeɓe joguino ladde nde fusama won auto ji jaggaɗi toon ko auto ji waɗannoɓe transport ko ɓooyi majjunoɗe ɓe jaggatno ɗiɓe ittano ɓe nawa sa heeɗima hanki ni o ɓeyteɗo kalifu rappo yi e kilifa rappo yi e croisement marsa sum ne wayno ko ɗon jagga hannde ɓe dogui ɓe jalti caɗele ɗe hannde ko gurdam mabɓe ko ɗum ɗon sa e joni to wiyete tandigu en beele en kappa en jila fulo en ɗiɗo nokkuji fof ko pusanoɗi kono ɓe pusata ɗiɗo nokkuji rewɓelaɓe ɓe jeeya payri nokkuji so pusi ɗon ɓe kadi garta oga banggue wona hunde wemde mi haalmi ɗon ɗeɗon goye joni ɗe ganduɗa joni mbaɗana kappa en joni beleng en joni tandiɗo en kala ko wiyete joni e diwan gonɗo e diwan hono Sindia o ko nokku mettuɗo wawde haɓade ko nokku mettuɗo ko ladde sukkude ko ɗum waɗi ko gongon hen ko fusa wonen jaggaɓe kono wonen dogɓe kadi won kadi artuɓe caggal oga banggue kadi tournide oga banggue fooñi o wonen naatiɓe ñoomi tawi kadi ha joni ko rebele en ɓe jalta tan ɓe naata e leydi Gambie so ɓe gandi kadi ɓe duttoɓe naata e nder Casamance saabu ko kanƴe koddi a yiyat woto tawa drapeau oɗo ko Sénégal mawɗo leegal o oɗo drapeau ko mawɗo leegal Gambie wona hunde wemde no fewi ko gonga wonko fusa kono wonko fusaka ha joni wonko suwata fusede saabu noon ko yewte oɗen opération eɗen gandi koni koɓe so tawi ɓe larbima robleɓe ɓeɗon hande cuuɓi ko yaltude ɗiɗon laddeji dutto kadi naata e nder guure ɗe ina kaaɓo ko ɗum addi oɗon braquage mo ganduɗa teskama hanki toon to Bignona gueɗel gonguel hande hol caɗele ɗe mbawɗen tan tongude hakkude robleɓe MFDC kono kadi ekono leydi ndi saabu noon hande so tawi nokku woni e fitina so tawi nokku woni e caɗele te eɗen gandi fandare omo ganduɗa ko président de la république ko gam tigui artirde jaam eɗen gandi kaadigal waɗama to banggue dialogue to banggue masalaha kono hande mbiɗa sikki kam oɗen opération ko gam tigui yaɓɓude koyɗe ɓe jaaɓe tawya toon ɓeɗon koni koɓe saabu noon ina haale wonde jaam duumo tawtane ɗemgal alay saago koyngal tawtane Abdoulaye gila histoire Casamance ko ɓooyi gila 80 nde ɗum feeñi nde kono ko kaldigal ɓooyngal wonno gila e temps Senghor heƴata ɗo Abdou Diouf ari ronti ɗum Abdoulaye Wade ronti ɗum Macky Sall ronti ɗum ko kaldigal ɓooyngal ngal weeɓani sababude mi haali mbimi MFDC wiyata koye gonga mum woni saabu nde Senghor en gari Ibou Diallo en Émile Badiane en gari ɓe mbi Senghor waɗa feere heɓa fedde nde hade nan haɓa e Lamine Gueye nden tawi kamɓe ɓe keeɓi kayitaji mabɓe guila 1948 e 48 heɓdeɓe kayitaji mabɓe kamɓe MFDC ko yinnoɗe heɓde jeeytaji mabɓe nder nderire hunde guila bisa wona jeeyno hen gila Portugal ina laami toon wona hunde wemde ɓe jaɓodirama ko ganduɗa Senghor en jaaɓi ko awa amnade yiɗama firtede honkama wadde nde ɗo feeñi gila 1980 81 82 fay ñallangal hande Casamance deeƴani heddi ko lamdo garɗo fof e peeje muɗum e holno o wawata waɗirde saaha gila e saaha Amadou Belal Ly en woɗɓe militaire en jogui doole pelli kadi aduna o wulla so wulli kadi deecce walla saaha kadi kamɓe wabelaɓe so tawi ɓe mbi yo kaldigal jaam waɗe kaldigal jaam haalama ha gasi ɓe dokkama kalis ɓe jeeya kadi ɓe cuuɗe kaɓirɗe eɓe jogui kadi leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa wona wallidiɓe Sénégal walloɓeɓe nokkuji mbelmami ɗi sa naati ɗon joni sa yi soide isum cuulo caaya a yiɗo wiyete ɗo bitti a naati ɗon a tawat ko laamu gongu woni ɗon cikkata ka wonano e Sénégal ɓe ngala hay haalis CFA ɓe ñamata haalis gamɓe ɓe ñamata toon ɓe comoy to toon ɓe ñamata mbaɗa hunde foof ɓe gar ɗon ɓe como ɓe naata ɓe jalta a wawa wadde guila nden ko wulna ɓuumna kono MFDC no mawɗo mabɓe o wino ni labbe jaam kon Senghor hoto Allah hokkuɓe maayde taw ɓe jeyani Casamance heeɓi indépendance ɗum ko hundeji kulɓiniɗi ko hundeji musɗi ɗi ganduɗa ko hundeji kamniɗi ko ɗum noon waɗi sa yi ñanden laamu ngon wiye yo Ousmane Sonko homo yo haal hen haade kañumne ko joom konngol woni toon hol yiyande mumen hen ko hunde koko jiiɓodiri wonmo jeyata ko Casamance najo koye laamu he woni tawa miijo mum ina e wallidiɓe ɓe ganduɗa goni koye rebelaɓe ɓe wonɓe ganduɗa hannde nana mballa rebelaɓe ɓe wona e saago mumen saabu rebelaɓe ɓe sa woni ga hannde kadre a fiyani toon a haalani hen ɓe jaggat ɓesgu ma ɓe nangga ɗumen ɓe lepta ɗumen alay saago mbawa jeede hen ɗum ko ganumma wadde tugui nan fay ñallangal hannde
e oɗo Bignona sa joni ɗo département Bignona ɗo no ganduɗa ko Badiana en Bayla en Beela en Jiñaki en Bolonguine en a tawat ɗon kamɓe koɓe waɗɓe laamu mabɓe banggue sa tellima ɗon haaɗo mbimama ɗo joni nokkuji kala mam ɗo joni ɗi ɗo wiyete ɗo joni maaje keelele ɗe ganduɗa ko diƴƴe belɗe gonɗi ɗon ko pomuji gonɗi ɗon ko kamɓe jiiɗon kamɓe laami ɗon wadde hande o jaam Sénégal kaldigal jaam Sénégal andi wawa wonde ha tengte ko waɗa ko heddi ko beele ma Sénégal jokku ha jagga Saliou Sadio walla ala e soɓe jaggani holno ɓe mbaɗata yoɓe gandu kam so tawi ɓe jaggani mo omo heddi omo woori Sénégal wontandeji ko ɗon natirtumi Abou Sammba Diop ko yewti e ndeɗon toɓɓere hande eɗen gandi kono leydi ndi ɓeɗon jamireɓe hande ɓe goni koye raddude omo ganduɗa ko hoorejo robleɓe kono Salif Sadio hol caɗele moɓe jogui oɗon saaha gam tigui wiidemo teep manam naggam goo mi haalta ni koyete ko banggue mystique wonde ñawdale mabɓe koɓe joom gandede ko nandi hen ɗum kadi nan toon ɗum nan toon wota goto yeddu nan toon kono sa yiiɗe valeur de palmier ɗo mbinomi joni mongon en e jaka en ko nokkuji ɗi ganduɗa mbimi ko kamɓe jaaɓe ladde nde tan gandi nden ladde eɓe gowi ɗum ladde nde kone sukkude ladde nde kone mettude ko wonde beeli ko wonde maaji ko wonde ɓulli ɗe ganduɗa sona koɗɗo toon wawa toon yaade weeɓani hayso tawi noon ko gonga koninkoɓe won hen jaaɓe diwan Casamance walla ko fanniyankoɓe ne ladde nde nde weeɓani ɗum waɗi koɓe gommi ko fay joni wiyete ko département nade Sindia o ko ga woni ɓe mbi ala koye commune Tandedu en wi ala omone ga hen o yaltiga kono ha joni e cimtol dépangol waɗi ngol holliti ko fusi ko nokkuji pusaɗi ɗi kamɓe ɗe keptaɗe ɗe kono ɓe kollirani ha joni ko ɗo woni walla ko ɗo woni hewani haalede kono noon taccudeɓe kamɓe ummade ɓe wawgoɓe payre o ummade ñoomi en fooñi en ko hunde weeɓandeɓe no feewi ko yimɓe ɓe mbeɓani jaggude tigui e ɓataki oɗon dirpa moɗon mem artema to banggue konin to banggue hande jayniakoɓe saabu noon eɗen gandi kabruji nana dia koni woori walla worani ni hen ɓataki dirpa e ina wayno to banggue koninkoɓe ko goto wasen fittanu muɗum kono kadi gaƴiɓe joyo ko ɗum tigui dirpa waɗi précise nokkuji ɗi ganduɗa janama koninkoɓe jani e muɗum kefti ɗiɗon base uji ene jeeya hen Djilane Fale Kouro Nord Tampidour Bakinga e gueɗe mbayda noon wadde hande holko foti wonde darde ɓeɓe ganduɗa ko jayniankoɓe saabu noon ina gasa sénéra e leydi to ene balɗe siftini bandiraɓe protocole ko yewte oɗon dossier e koye tuma mo ganduɗa ina wulno jaw saabu noon koninkoɓe cowata ɗaccitede ina mbiya wonde koye juuɗe otage MFDC walla ɗon kadi alay saago yimɓeɓe saktoɓe kabruji mbaɗa hen prudent ko yontere ɓennunde jayniankoɓe mbino ko ɗiɗo mbasen pital men eyi hande ɓatake yalti umorade ha hande dirpa hol wasiyaji ma faade ɓeɓe ganduɗa ko saktoɓe kabruji saktoɓe kabruji dirpa to banggue laame Sénégal kañum jogui konngol wawde haalde e fodde haalde heddi ko ɗanno tolni ɗo hande gila nde dirpa haɗani walla nde oɗo Saliou Sadio yaltini ayawo ɓeena tonga ɓeena mbaɗa e filma yaltina dendagal jayniankoɓe hewɓe dañi hen fartangue jomen site uji en so kaali Casamance dañi view uji dañi ha sabba nagama kono ko wi tan kala ko neɗɗo no haala yo andu ko haali hen saabu nokku to ɗum wona to wona nokku berɗo yettade arme kadi ne jogui secret mumen ne jogui sirlu mumen mo ina golloro kamɓe ɓe ganduɗa ko babalemɓe ɓe jogui sirlu moɓe golloro heddi noon ko ɗo tolni ɗo wawa wasde haalede kono yo haalde no foti haaldede taw koko hena lawol nde wonno ɗum suwata o gasa ko mbawɗen wiide hen tan ko e ngolɗo lawol ko laamu ngu e arme ɗe foof ene jogui miijo etade lawƴi toon ha laaɓa hol nden e hol waktu hol ɗum no wonirta wona hunde wemde noon kono leydi ne jogui hakke so tawi jiiba no waɗa fitnaji ne mbaɗa laamu ene jogui hakke deñude leydi e deñude ɓiɓɓe leydi saabu hande ujunnaji hewɓe hande jalti to mbiɗen to hande jeehi goppi galleji mumen goppi guesa mumen ɓe jaltina ɓe jeehi ha laaɓi kaldigal jam waɗa kadi ɓe garta ha laaɓi kalde ɗe gona laamuyankoje naati hen kono so tawi laamu no waɗa ñande fof ina liyo ina signere no signere sa renaki meeɗa wasa liyade hakkillaji ma dia kadi e ɓeɗon ɓe kalɗa joni manam dogo molto en koyen tonno e ujunnaje jeegom e temedde joyo fawde eɗen gandi ko agence gambienne kañum tigui yaltin ɗum kono eɗen mbawi wiide hande en mbiyata notitima wolde saabu noon hande kadi hakkillaji alay saago jaaha
e ɓeɗon sukaɓe so tawi ha hande wiyama ko jangde jogui kadi leydi yimɓe kadi ina mbasi e yonde yo jangguin ɓiɓɓe mumen fodde école aji sappo so tawi kollitama Abou Sammba Diop guddi e nder oɗon diwan goo ko artirde yimɓeɓe jaam ara kono kadi ɗon kadi bisiki ko basal seeɗa e aɗa andi kaldigal jamngal ngal seerta e haalede Italie naɓe ganduɗa ko pelɗengal laamuyankoje nan toon Croix Rouge nan toon ɓen ɓe ganduɗa kañum ballitno weftinde nde CEDEAO koninkoɓe Sénégal naɓe ɓe jagga waɗen waɓe ɓen nana ñaago ñande fof kaldigal e Sénégal waɗe kaldigal kono kaldigal wawa wonde banggue goto saabu jam ko badɗuɗo ñanden ko sakkiti ko ɗum irti ɓerɗe yimɓeɓe ha addi caɗele mawɗe no feewi kono noon ko gueɗe ɗiɗi haala pula mbi hakkude ɗo e bamulo hoɗotaki neɗɗo wonata koye wuwa walla no bamulo ko mayɗo wadde ina wulana ɓuuɓo wooda tan ɗo jaɓodira wooda ko ganduɗa rabelaɓe ɓe gacca walla wooda ko laamu ngu acca mais so ɗum ala nde ɗo hande weeɓani gaynude ngol ɗo lawol hande weeɓata gasta goɗo lawol harde weeɓata gasde ɗum noon mboɗen ndiya Abou Sammba Diop ko ɗum tigui woni ko yewti hande e toɓɓe joljole ɗe ganduɗa en gandini ɗum bandiraɓe wadde haade men uddude e konngol ma batidingol kadi hol wasiyaji mbawɗa wadde saabu hande so tawi jaam ina duumo e nder Casamance laamu Sénégal sikki ala ma tawtere kono kadi leydi Gambie sikki ala ma tawtere hani eɓe ndenduɗen ɓe keeri saabu noon eɗen gandi ko ladde cukkuɗe goni hakkude Bissau hani e Gambie ɗon fof kadi so tawi wonno wayata eɗen gandi nattata koɗo banggue caɗele to banggue diplomatie Abdoulaye wonko ngakkuɗa famden ni sa yari banggue waago kerol men guine Bissau mbiya ladde yoolo mbere e aduna ala sona toon sa arti oga banggue rewo o ɗo kalɗen joni ɗo département mo Bignona o e commune Oulampam commune rural o ɗo telloɗa lesse ko wayno jilu men mbiyata ko ala ɗo ladde sukkude ay haytinde ɗo ladde ɗum ko hundeji kulɗuɗe no fewi heddi ko adan no wanno mawɓe leyɗele ɗiɗo ɗeɗon leyɗele jaadano e juɓɓudi dawgol leydi Sénégal wonde nde docteur Yaya Jammeh laami Gambie ɗe ina wawi hay mene muɗum ina wallitno reɓelaɓe no fewi saabu naata yalto no heewno no fewi mi haalnima joni neɗɗo yaltat ɗo tan ara naata ɗo sooda arta yalta yaaha nde ni no wiya won toon haade mum famodirade Ansoumane Mané en eɗen gandi hol caɗele gonnoɗe banggue Guinée Bissau o eɓe doganoɓe moltio toon kono noon ko o ganduɗa koma Sissoko Mbalo ay Adama Ba ay ko ɗum ko ballodiral hakkude leyɗele koddiɗo ma ɗiɗi yo won jamyam walluma ɗum no walli laamu Sénégal se ɗum kadi wallaniɓe kamɓe ɓeɗo ɓe kalden joni kono fof de hatta soɓe jogui e Casamance e oɗo diwan koye nder Gambie tan ɓe mbawi nadde ɓe molto toon kadi ko leƴƴi nanduɗi jikku nandi koltu jiidi ɗemɗe e pinal ɗum waɗi jam fayi ɗi mbaɗata hen ɗum weeɓani no fewi no fewi no fewi ɗum noon ko wi tan yo Allah waɗan en jam taw ko jam ɗumen duwaade nde ɗo yewtere yo Allah junno balle moƴƴina batande yaara yeeso no fewi no fewi no fewi bandiraɓe men ɓe ganduɗa kamɓe fof eɓen toon ɓe goye kalɗen joni ɗe ɓe ganduɗen toon en jeehino e mumen en jaade mumen en jii ko fusa toon ko eko bonna toon ko fof ko wi tan yo Allah wallu en jaam arta ko jaam koye hunde kala mais gaynata noon mi yettani seelam Abdoul Keba Mbaye gonnoɗo premier ministre wiyetemo no fewi ngal ɗo ñandugal kanko ñantimi ɗum kadi Abdoul Keba Mbaye ko jeeɓowo Piindi TV mo yeeɓa Piindi TV no fewi omo heɗen kadi no fewi en caminimo no fewi tan caɗele makko tan ko o nanta Pulaar kanko Abdoul Mbaye en jetti joom suudu makko Billo ko almami Mbumba en jaarima no fewi kadi wona ngol tan kanko Abdoul Mbaye en jettamo no fewi yettude kadi fedde jokkere nam Alaji Demba Sy nde ganduɗa ko fedde nde tinna no fewi e Djibilelo Ba e dendagal fedde nde foof assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam Allah jarama mboɗen ndi somo nananno Pulaar ma en mbat feere yimɓe pooɗamo hay sino arɗo ene plateau Piindi o wawa janggude ɗum noon machallah kanko Abdoul Mbaye o salminama no fewi ɗum noon bandiraɓe gasi haalaɓe ceeɗa mboɗen ndi aadi meɗen ko yontere arore inchallahu rabbi jaggon ko yewtere hesere pour nde ganduɗa kadi hande to banggue juɓɓude kabruji to banggue juɓɓude jewte ina wayno Ayaw Piindi TV addani on ɗum noon ɗo yontere kala inchallah kadi ma en bismuɗo hen kadi hoɓɓe hani e consultant ji men manam no paami toon yoga e jeyñakoɓe ganduɗa kadi oɗon keɗoɓe to banggue radio to Moussa Nia ma en jaaduma koye kala saaha hani Abou Sammba Diop no information waadi kono kadi ma en bismuɗo dendagal kala dawriyanke hani kadi e haralleɓe noon bandiraɓe on jarama jokke kadi yebde ko yowiti oɗen programme Piindi TV aadi meɗen ko yontere arore inchallahu rabbi on jarama